wonani fettoɓe likka arono caggal usare hanki dingiral petto mo US Wakam holno ɗum woniri mamin gartu e kabaru mamin kal kadi kabaru bal tedduɓe sabu dawal baɗowal to Kigali fuɗɗi aset hanki kono hade nden hade min arde e ɗe ɗo toɓɓe fof gadortoɗen joni ko kabaru kan fettoɓe bal yariteɓe duuɓi nogas fayles ko alet nde woni timmode nde tedduɓe ɗum woni maadi yewtere nde on bismama heedi karallagal ngal ko Saliou Diawo e Malang Sonko ɓe beltanama yaadiɓe men e yewtere nde no wowiri ni ko Arouna Deme e Dieynaba Sow Arouna ane Dieynaba on calminama mi acca on calminon bandiraɓe salmitama Aissata en calmini dendagal heɗiyankoɓe kala yo Arouna mi salminima Dieynaba Aissata foof mi salmini kala hettiɓe en yo Yoro anni a salminama omon e ɓoggol ngol mi salminima Aissata mi salmini ɓe gonduɗa e studio ɓe heddoɓe fof tedduɓe kawgel kan fettoɓe bal yariteɓe duuɓi nogas fayles ko alet hande woni timmode nde hakkunde Afrique du Sud e Maroc ko ɗo e silmaji seeɗe kawodiral hakkunde leyɗe ɗiɗi ɗe fuɗɗata koye yamɗe 17 weeyo adunayankore holingal diɗɗal heɓata kaw holno jiiruɗon juɓɓingol kawgel gel hikka holno jiiruɗon ɗum eyo namdal arte moɗon holingal diɗɗal hakkunde Maroc e Afrique du Sud hewɓe noon jingani ko Maroc weɓata hay goto maɓɓe aɗa andi so tolnima ɗo hankkadi a wawi wiide o wawi saabu sa ƴeewi to ɓe ndewi ɗo wawide monen fof won holliri bodo yi hame bangi pettugol ngol kibma Afrique du Sud haddi hikko nana wayno be beedi he yarude yeso sabu en jinobe duubi jawtuddi e be ngoni hen e be dari hen darde tinde rawande de be ngari de be jogino kip mojjo no feewi hikka hadi be puri dartade dum non webanta Maroc hay sinno Maroc hadi na jogi wonde na nan heewi seeda be kewi nanude pette be nañi de hobe kebi do fof wona hono weba sa wiada wad hen wiite pronostic ada wi o jogori fiide waloy tan serena hinata yere ko wiite ho final non so yimbe jettima hankadi do hatta moni fo no wayi kantini Afrique du Sud do wi nan Maroc nan Afrique du Sud Maroc nan ko Afrique du Sud ne jogi défense dari do kanyum gele be puddi sabu kambe ne be nan heewi be nan ko heewi kadi abe jogi kadi défense ko biruji didi be nan gele be puddi min hama jimi hen gele futti so tawi a ƴeewi tane bangi pettugol Afrique du Sud ɓuri darade arɓe heyni kamɓe fof kamɓe ɓuri darade guila idan wiyata Maroc woni favori kono nde ha ɓoyde Afrique du Sud e Nigéria gaddin darde wonde kono oɗo saaha kam nde rawande nde Sénégal heɓta kawal yoro mi nanima aɗa wi tampi no feewi haade mum hewde ko Dieynaba wi ko elle aɗa yaade e makko wonde Afrique du Sud kañum jogi diɗɗal ɓurgal darade e banggue U20 e ko yiya ko aɗa yimɓe ɓe no pottede fuɗɗi yimɓe fof cikkuno ko RDC ne jogii doole ni mais ko yiya ko e no ɓe pettirta ni RDC holon fimo Afrique du Sud Afrique du Sud fi RDC yehi fi ɓe ngannduɗaa saɗa ndaara saɗa lima ɗi coupe d'Afrique ɗi ɓennuɗi e ko faye U17 U20 heɓe duuɓi nogas heɓe duuɓi 17 ko kamɓe e Mali ɓurete hen dar yiyeede woni Nigéria holon fimo ko Afrique du Sud yimɓe ɓe ɓe jejjitat Nigéria en no ɓe gaddatno Victor Osimhen en Sénégal aɓe ɓuri hedde équipe aji mawɗi inni Nigéria ni humpidde tan kamɓe keeɓi jonde gatoɓere nde sabu joni eɓe kawrinanno e diɗal Égypte ɓe jeehi noon ko faw petta ɓe loggi nayyi Égypte kañum heeɓi loggol gotol ko adi ɗum koɓe telduɓe gogo bang yo bang wadde Nigéria hikka Égypte yarimone ɗum ko Afrique du Sud sa ndaari hitande ɗi duuɓi ɓennude fof Afrique du Sud woni koye liggade sa ndaari coupe d'Afrique o ɓennuɗo mawɓe ɓe ɓe jeeyi demi final équipe aji ɗi Ligue des champions équipe maɓɓe yehi final ɗo kadi U20 yehi final ɓe hulirta koɓe liggoto ko ne feewi ne moƴƴi kono kadi Maroc kañum ne woni koye série de victoire
juulɗo ɗiɗo dumunnaji fof ɓe piyaka to banggue U20 kamɓene wadde hakkude mabɓe wona hunde weɓoresi Maroc ne he leydi darini de likko won sappo e nayyi total ɓe ɗo e silmaji seeɗa min gandu hen ko laaɓi wimami hotan pronostic weɓani yo min gandu hen mamin keɗo kadi yiyande heeɗi wewe saabu kamɓene mi gaddi hen jiyande mabɓe kono haade ɗum taw jokken ha hande ha en keddoto e kabaru fettoɓe Afrique naaɓe kono en jawtata ko tawaɓe e banggue ligue arono to France payeten saabu en kaalino ɗum e jonte jawtuɗe ɗe haala mbuñaari rokketendi hitande kala ɓiɓɓe Afrique fettoɓe toon ɓurɓe ñeñɗude ko Achraf Hakimi hokka ɗum on kaali onon fof on kawri mbiɗon ko kanko ɓurɗo hanɗude e prix Marc Viviane Foé e ɓi Maroc kanko pettowo PSG jareteɗe duuɓi 26 o heeɓi ɗum hikka o heeɓi noon ko toɓɓe 364 e nder wotoɓe ɓe Evan Guessan kañum heeɓi ko toɓɓe 165 Habib Diarra heeɓi toɓɓe 43 keɗoɗen kongi ɗi Achraf Hakimi suuti caggal nde o heeɓi desewal ngal. Fierté de cette nomination. Eyi ko weltare mawdi ko weltare jogiimi e ngoɗo suɓgo ete mbeɗa yakori heɓde kadi jeenaji goɗɗi mbele mi jeeye e dental fettoɓe mawɓe heɓtinaɓe e windere nde mbeɗa yakori ko hitande fayidinde nde mbaɗmi nde rokkimi ɗum hitande nde mbaddumi nde kadi e Paris Saint-Germain adana mi yii mbeɗa toɗɗa e fettoɓe 12 adiɓe suɓede ɓe caggal ɗum kadi jeeyami e tato wattandiɓe ɓe ɗum ɗo noon woni ni kam weltare e yiidi golle ɗe mbaɗanmi gila joni duuɓi kewɗi ina keɓa ngal ɗo teddugal ko ɗum weltare ne feewi wonande mi heɓdi ndiɗo mbuñaari. Cette nomination je suis très content. Eyo ko fartangue wonande Achraf Hakimi kono bettani omo handi hen e banggue jawtat tan trophée UNFP mbuñaari wondi rokketende ɓurɓe ñeñdude e banggue Ligue Arano ko Ousmane Dembélé mo PSG kadi heeɓi ɗum elto makko heeɓi mbuñaari ɓurɗo wawde eltude hikka ene wayno ko hitande e PSG kamɓe ɓe keeɓi mbuñaaji ɗi fof Ligue 1 kam hitande fof ko hitande PSG to banggue France kam ko kamɓe kawi Ligue Arano kono koɓe kolliri ala hikkam to banggue fo jabaniɓe jabana kam maɓe tawi kadi timmode Ligue des Champions sa yeehi sa daari ɓurɗo wawde eltude ɓe mbayri ƴettude ɗum duuɓi gila 2016 mi sikki walla 2017 ɓe ngala ko way noon ɗe ɗumannaji rawane ƴettude ɗum ko entraîneur Brest Eric Roy ko hikka noon artani Luis Enrique kono sa daari hayno ɓe tottirta mbuñaari ndi o wi ko arani ɓaade kanko ɗum noon international mo ko ɓuri ko yidde woni ko yimɓe ɓe ndendi ko tubabo wiyata ko collectif mais o wi kala ko woni trophée individuel kanko sohlani iyo haala Ligue Arano o sen kaali ɗum e hakkillaji men diwar arat ɗo ene e banggue Afrique sabu e oɗo saaha wona koye ñalade cakkitiɗe ɗe en giwa en mbaɗa transition e gummoro France garen Afrique suno wonani ɓiɓɓe Sénégal sabu ene wayno hanki en ji ustare wonande pettowo goto US Wakam biyeteɗo Fadou Ndiaye ko caggal nde uttini muusal o waɗi malaise saha kawdiral hakkunde US Wakam e Oslo mbiɗa sikki ko noon wiyete diɗɗal ngal ñalande nogas e nayo ɓiwal ngal nde o fana safrirdu o wasi fittano makko wona ɗum ngol woni aranol sa yi min kaali haala prix Marc Viviane Foé hoore muɗum ko ɗum heɓno ɗum ko ɗum heɓtino ɗum heɗotoɓe ɓe ɓe gaddi jiyanɗe mabɓe won hen limtuɗo cotte woni ɓi Côte d'Ivoire o ɗo e Sénégal wona Fadou Ndiaye tan timmani hay lewru ma so timmi ko hen haɗata diwata ɗum Papi Goudiaby mo Avenir Foot kañum ne wasi no fittani mum holno ɗum woniri ko adi noon meɗe ara e moɗon mataw en keɗoto jiyanɗe heɗotoɓe ɓe gaddi hen jiyanɗe mabɓe ɓe gaddi jiyanɗe mabɓe e CAN U20 o hono noon wonande kadi mbuñaari Marc Viviane Foé keɗoɗen ɓe gatta ko musidɗo mon Demos Diallo leydi Mauritanie final o jiɗɗen hannde nawa ɗum ko Maroc wona équipe ɓufta lelna mbuñaari nde Ousmane Dembélé heeɓi emo handi hen joueur maayiɗo o eɗen nganndi hunde heewde kewde kono ko caɗeele ɗe keewi wonde koye docteur eɓe ɓe
jomumen haade zuruji yaade waɗoyde football no foti waɗede holkisa docteur no foti arde ƴeewa tension ngaji jomumen ƴeewa cellal ɓalli mumen noon Afrique no jogii taɗede docteur eɓe moyen o no manque no feewi eɓe poti ƴewtidade ɗeɗo gueɗe ɓe mbawa kadi safrude gueɗe mabɓe ɗe ha timma ha yetto to foti yettade ɗo champion Afrique nen tan ɓeydo yatirde keeci ala ka nawri ɗum keeci kadi kono sona taw Afrique naaɓe final hakkunde Maroc e South Africa heɗen torono yo South Africa ƴettu polgu haysi woni noon Maroc équipe dariɗo hande gandaten ko hombo lomtoto Sénégal mbuñaari ndi Ousmane Dembélé okka ko hunde nde handi par ce que ko dariɗo pattam lamo e Ligue 1 mo France e Asraf Hakimi ɗum kadi juhani par ce que totta koko jeeyi e mbuñaari marque Viviane Foé sukaɓe maayoɓe bangal football ɗum ko hunde ɓoyde fuɗɗima wat duuɓi limtinɗi par ce que gila marque Viviane Foé ma e caggal ɗum en jii Cheikh tuyote woɓɓe ha heewi enen noon ligue men local o yontiɓe daro darde ɓurde laaɓ par ce que ɗum ɗo ko hunde hulɓanino hunde mawde kesi wonti football ma e nder tereji de yonti gouvernement walloɓe ɓe mbaɗa feere équipe aji ɗi foof daro hen ɓe timmina luwaji football ɗi wittoji kanɗi heɓa doctoreɓe duwaɓe hebde mayɗo hanki ko championnat Sénégal o ɗum mbaɗ jogui ɗon namdal mare jouruji ɗi kamɓe koɓe ngala docteur mabɓe ƴeewoɓe kamɓe par exemple so poti joude ɗo e janggo docteur o ara ƴeewaɓe soɓe gonde santé to ala ɓe gonde tension ngaji walla darde walla naggam en tawa ɓe gone en bon forme taw joomum ala ko muusi ɗum walla eyo ɗum woni yiyande heeɗiɓe ɓe won hen noon gadduɗo namdal mate kamɓe fettoɓe ɓe ngala doctoreɓe ɓe ndaare haade ɓe yaade e terrain ji ɗi e dinguire ɗe soɓe jogui potital walla kawdiral kangal wadde saabu ɗum ene hawni ko ɗum teskete ene hawni kadi ene yurmini ene muusi ko aɗani hawni hen seeɗa woni sanno hoto waɗanno wiye wonde kabirte walla no ɓe poti jeewiren ni jeewira noon kono hay aduna fof watta wona hono yiye hakkunde lewru wotour tan fettoɓe ɗiɗo mo mbiɗa papier o janggo dañta balɗe 40 o sankino janggo altine o wonta balɗe 40 o ari banggue football pettugol ko wiyete championnat Ligue 1 walla Ligue 2 Sénégal o championnat professionnel o watti laabi 3 e nder duuɓi 4 battinirɗi mo ɗum waɗi mo jaaruro ni woodi heɓi ɗum tan wiya wonde ma taw malaise walla ko ɗum parde dartima yimɓe ngari wiya maayi noon won dik waɗi ɗum ɗo henne poyani no feewi 2001 won goɗɗo haadi petto e Ligue 1 duuɓi ɗiɗi caggal noon yaaruno koɓe poti wadde hen banggue doctoreɓe o commission médicale fédération nde ɗum waɗi nde foof surtout mo dikonde sanki 2001 nde ɓe changi ko heewi hen wonde presque kaf watta e banggue électrocardiogramme test médicaux ji pour jour uji championnat gondiɗo ɗi wayi noon watte kono hoddiro so ari kadi ala hen seede no waɗi par ce que won équipe aji gondiɗo hen doctoreɓe mawɓe a yiita ɗum enen ay sa yeehi o ene jaraf ni docteur gomboni toon woni équipe nationale Sénégal on doctoreɓe mawɓe nan toon club aji kewdi no jogui sa yeehi o ene génération foot min mbiyehi toon ɓoyanno feewi hay ambulance médicalisée ɓe coodi eɓe jogui hen ɗiɗi e nder centre mabɓe so ɓe jaaha pettoyaɓe nawortu kala électrocardiogramme en massage cardiaque fof kala hono matériel gono nane nder ambulance soɓe kala ɗo ɓe jaaha ɓe nawortu kipaji kewri ngala ɗum kono Sénégal règlement o wi wonde kala nde pettugol na waɗa no police ardirte banggue sécurité ni ambulance pompier ma daro hay kanko hanki nde o yaninde e nder state o mitan o yalti wo wonde won ho musta e makko nde docteur l'équipe makko o wina jewtomo ko pompier nawimo hôpital o e stade mo sanki o wonani 100 métres fodde wodde mairie parcelle o lombi hakkunde majji min parcelle don kon mi wattani gallam mboɗa andi wonde wattani feewi kono ala nafi hade makko yetta tawi ho maayi ɗum noon won hollirta tan mata won ha manki hen e jewtugol ngol mon ha manki hen e kabirde ponne jogade kono ne heewe leydel aduna he joni mataw won fotti jewtede hankadi yimɓe darto jewto kayitaji namdireɗi jomum maro hade jaɓede ɗiɗo fotani joga docteur aɗandi Aruna hande to aduna o tolli yiyama motrice no leeli saami e dow terrain ko euro 2018 ganda 2016 mi yejjiti hitande nde kono ko cafraɗo e nder terrain o ko ɗon o fini ɓaade aɗa andi ko wiyete massage cardiaque ko wiyete défibrillateur so tawi an a addi sapeur en ngala ɗum ɗon nafata haydara ɗum woni probléme o par ce que Sénégal aɗa andi kamɓe fof men en dardirta ko ɗum no hay ɗo
leyɗele tubakoɓe yimɓe ne maaya e nder terrain ɗum kam gasata heɓat tan kono gila marque Vivian fowe hay nder bus sa ƴetti bus ma yiyenne winda défibrillateur par ce que ɓe gandi haɓat neɗɗo aɗa wawi finde cella kikiɗe ñawa so tawi noon ko ɗum ɗon heeɓi suko mo wawi ni daarede avant match o haydara heɓanimo mais so ɗum heeɓimo ni woodi massage cardiaque défibrillateur ko watte ha mbawa finde avant aɗa maya so tawi noon arɓe ɓe ɓe gaddani ko wawi mo ñawdude Allah e tago mayat comme Christian Eriksen défibrillateur mo wi o joni sa yiɗi stade ma waɗe norme FIFA la gaf ma waɗa cabinet médical e nder stade waɗa hôpital mo ganduɗa no waɗi ɗum ay mboɗo siftoro nde Fadiga dañi ɗo henne probléme pernde waɗana pacemaker eɗen pettoɗo henne Sénégal e Gambie 2008 ɗum wonno octobre 2008 somi juumani stade Léopold Senghor hade match o équipe maji ɗi mbaɗa e nder salle médical mbaɗanoɗo te ñande match nde hadi hôpital Grand Yoff o mo jiira service cardiologique men o gaddu ambulance médicalisé baddo matériel défibrillateur e fof gari docteur eɓe cardiologue are wonne nder stade ha match o ga sabu ɓe ndenanno ho Fadiga par ce que no wonno kulol wiyano wonde ho banno défibrillateur fotani fettude walla ɗum noon addino haala ha heewi nder reedi wiya wonde so yi ha tolnimo ɗon fotani pette mawde de sambadi hôpital wiite wat mobilisé para so tawi won heewi peloje kadi pawetake e diɗɗe ɗe yidde yo sukaɓe ɓe petturan tawa jomumen ko hani ko mbaɗani ɗum walle tan kanko wiyama hade kawdiral ngal fuɗɗade o wi wonde omo tini courant nder e musalla kono haɗani ɓe goppimo o fetti ɗum ɗon fof mate kadi ha e ɗereji namdeteɗi hande hade ma nadde walla fuɗɗade fettude sukaɓe koye mumen ko yiɗɓe bal ko yiɗɓe fettude kañumen hande mataw mate diɗɗe ɗe yoro aɗa andi mi haalma leydi kala koko foti hebde no waɗiri feere ha sukaɓe e ndena ɓe aɗa andi ɗo France ɓe mbima so tawi aɗa jogui ñaw o a fettata ne wori ɓi Fadiga ko ɗo wonno duuɓi ɗiɗi caggal ɓe daari ɓe mbimo ɓerde ma moƴƴani a woppat mais ne wuri leyɗele ɓe ganduɗa ɓe mbiyata aɗa wawi fettude to hade mum jaɓede e diɗɗal wiyema waɗoya ɗum ɗo sardiji ɓet paw darnata ɗum pour wiide taw jomene wondi e ñaw cuuɗiɗo yaltani andaka so yahani waɗoyi analyse uji walla hen sahaji hay sa waɗi yaltata ma ñalawma waɗa tan woda heɓma wiye wonde ɗum ha heɓma ho banggue pernde soɓe ƴeewi ha nder ha wottoyi ay ñwanko kado ɗen ciftoro en foof mo Nigéria waɗi football ma on duuɓi jeewi walla jeegom no woni football professionnel Arsenal ñalawma goto ari tan yiila nde yanno ɓe ƴeewi waɗana analyse aji a heewi ya wonde probléme cœur no waɗi probléme myocarde wiyano nawa eta Amérique toon Amérique oppira toon arti continue carrière mum ha woppi football haydara heɓani holto ɓeydi holto fetti o fettoyi ko Angleterre ɓaade leyɗele ɗiɗi ɗiɗo koko kaɗata ɗum woni Italie woni France ayi oɗo no wiyete ni Eriksen o wonno ko Italie no ɗum heeɓimo o rutti Angleterre par ce que Angleterre aɓe jaɓi ɗum Belgique aɓe jaɓi ɗum Lilian Thuram koko fetti ha gayni football ari Paris Saint-Germain signi Sébastien Haller kankone wondino e ñaw kono ko jaaɗo safri o arti o jokki golle makko kandi min cikkumi kippuji potani woppidede e koye mumen taw ko ɗo e Sénégal ko sawi joni neɗɗo haɗama fettude wakam ya fettoya jarafa tawi ko affaire hono ko wayno leyɗe wadde ligue o cikkumi kañum foti lelnude kooli mum ƴetta oɗon banggue ƴetta peeje muɗum guilay ko adi fettiyankoɓe naata e pettugo woda to ɓe ndewi taw ɗum ko peeje ligue o taw wona kippuji ɗi gaccida e koye muɗumen saabu won joguiɓe ko wayno génération foot ne jogui moyen ji kono sa ƴetti ko wayno wakam walla wone goɗɗi ngala ɗen ɗon organisation ne heddi seeɗa saabu sa ƴetti hande won ta wayno jaraf en génération foot en Dakar Sacré-Cœur Jambare e banggue médical o kañumen ɓuuri wottoyde ha mbatta hen o e heddiɓe par ce que jawdi walla ha namdi ho won hoɓe mbatta hen hettiɓe won hen ɓe ganduɗa ɓe ala hay joobi sa yi hande wayno Guédiawaye FC yimɓene mbaɗi grève lebbi
tati walla nayi joɓa Pikin. fettoɓe joɓa ɓe ɗaɗandi so fettugol yoni wona ɓen gaddata ambulance médicalisé min mi haalanma ni mi ɓeydanma hen hunde ne woodi ɓe ganduɗa secrétaire généraux ji ɗi ƴettata licence uji ɗi fof ɓe nawa to docteur goto signe no waɗa cachet joni ham ga ligue o ham ɓe itti ɗum joni ko commission médical fédération e hoore mum kamɓen jogui no jogui clinique aji walla hôpital uji ɗi ganduɗa ka toon jaata mbaɗa taw noon par ce que ɓe jiino yimɓe no gujja nanne hen jeeya hen jaaha joɓa kalis pewnane fof gadde mbiyeɗa an yimɓe fof no gandi a sellani mbiyeɗa selli jaaha maya e ladde eywa en guddata en jurni e ngoɗon hello saabu alay saago noon min daro hen seeɗa haale ko teskete ko ene heewi ene yurmini tedduɓe en jawtat Guinée ñande jeetati mbiyen ndu lewru ndu gonɗen tummodiral waɗi banggue dental fukko koyngel mawgel Guinée noddirtengel fédération Guinée de foot ɗum woni fegi foot toon noon hoorejo o Bouba Sampil lomtinama ko Sori Doumbouya lomtimo Mamadou Diongasi Ba waɗani en hen jangtore keɗoɗen ko yeeso hooreɓe ngal dental lato ballon Afrique yankewal mawgal CAF yeeso ngal dental aduna yankewal fukko koyngel FIFA e yeeso ngal dental lato ballon hirnangue Afrique IFOA woni ko yimɓe capanɗe jowo e go'o e nder capanɗe jowo e tato wotuno ngam follugol Bouba Sampil e hoore ngal dental lato ballon mawgal noddirtengal fegi foot ɗum ko caggal o laamade ngal dental lebbi 15 pet sabu koko lewru go'a ɓuru ujune ɗiɗi e noga e nayyi Bouba Sampil suɓano ardagol ngal dental e nder duuɓi nayyi ɓawto o follede ko Sori Doumbouya ɓuruɗo e mawnude e cukko hooreɓe dental ngal lontimo no saria dental ngal holliri noon fanduɗenen ko lannitagol dumunde walla manda Bouba Sampil on ɗum koye ndu lewru go'a ɓuru ujune ɗiɗi e noga e jeetati lannoyta haray ɓeɓe Bouba Sampil laamoduno hino tumirimo ƴettugol pellite haraw landaki hay e gooto guyale jawle angal ƴettugol konngol Mamadou Diongasi Ba Conakry RFI eyo Mamadou Diongasi Ba yettama eywa kanko Bouba Sampil ene wayno caɗele ene goodi toon e banggue fegi foot o o lomtinama goɗɗo addama saabu mo tumano Diongasi wiri ɗum ni guyka jawdi mo tuma kadi ƴettude pellite taw lamdaki ha joni fédération ji men giwata e caɗele ɗum kam ko gueɗel mi anda so tawi mami kep juutnude hen mataw en goppat tan ha gongol jawten e banggue basketball Africa League o en kalino ɗum oni haala fukku cenglel e oɗo saaha dawal baɗowal to Kigali conférence du Nil fuɗɗima gila hanki won kawdire noon baɗɗi hanki hande kadi Nairobi City mo Kenya e Al Ahli mo Tripoli mbeɗi sikki kawdiri e oɗo saaha ko APR Rwanda e MBB Blue Soldier ngoni e hawdirde ko APR Rwanda noon APR hawi de gasi eyo eɓen jaare secondaji sappo hetti eywa wadde kamɓe dañ temedere tati donc ma won capannayyi toɓɓe hakkude mabɓe to kam ko Al Ahli mo Tripoli hawi mboɗo sikki APR e Al Ahli Tripoli on jiiya hanki faade hannde o moni fof waɗi laabi ɗiɗi hawi laabi ɗiɗi kamɓe ɓuuri darade oɗo APR Rwanda e Al Ahli mo Tripoli Al Ahli ne woodi Al Ahli Nairobi City e Soldiers Blue Soldiers mo Afrique du Sud kañumen doole mumen mboɗo sikki heewani no feewi heewani no feewi tedduɓe komin keddora heewani min mbawata jokkude nden toɓɓere ko no wowiri ni tan wiide on Dieynaba holko woni konngol mon caktingol holko ɓurɗon teskade e nde yontere no ya sona championnat amen o championnat amen o liga aɗa ko le Havre ko heddi ko ligue 1 eyo min jaggomi cuko cankiɗo hanki o sikki wona ko yimɓe jiiɗi yiide e pettugo wallahi ustare mawde ɗum noon min duwonima dendagal ɓiɓɓe Sénégal dendagal ligue arano tedduɓe ononne on jettama heɗogol mon lobbol min jetti heɗɓe e karalagal ngal ha e yaadiɓe men e nde yewtere min dokki ono aadi alet arore e jon yewtere wonde on jarama